caggal golle haralleɓe e nder lewru jeetaɓuru hooreɓe cuuɗi sarɗiyankoji leyɗe tati ɗe kawriti ngam timminde eɓɓore darnugol suudu sarɗiyankoru AES nde eɓɓorey ko ɗaɓɓande mawde immorade ardiɓe ɗe leyɗe tati ngam rendude e juɓɓudi gotiri ɗe leyɗe. Général Malik Diaw hooreje suudu sarɗiji Mali. Nos 3 chefs d'État. Hooreɓe leyɗe tati ɗe pelliti darnude suudu sarɗiyankoru leyɗe AES e nder ɗe balɗe mamin mbaɗ yurnito e jaltude golle haralleɓe ɓe woni golle baɗaɗe e nder lewru jeetati ɓuru emin ɗamini wonde ɗum ko taɓal mawgal wonande leyɗe AES. Pour l'AES. Mamadou Aruna Dingarey gardiɗo suudu sarɗiji Niger jonni jokkodiral gongal hakkunde ɗe leyɗe o arti e moƴƴere wonde e darnude suudu haɓotondu kuliyankagu. Nous sommes aussi ravis de voir la bonne. Emin belti no feewi e yiidi oɗo ya garta moƴƴo nanodiral e ngal ɗo jokkodiral moƴƴal hakkunde ɗe leyɗe tati wadde mbiyen tan ɗum ɗon ma waw wallidde hare nde ɗon faadi e añɓe men woni ɓeɗon wat boniyankoɓe waɗoɓe janguji e saaha kala faadi e ɓesgu ngu ɗum kadi ma wallu kono koɓe meɗen rendude hare ngam ni wawde waddude jungo e faandu e habde e ɓeɗon añɓe Voir lutter contre ces ennemis. caggal kawrital ardiɓe ɗi cuuɗi sarɗiyankoji ɗe leyɗe jonde ma fewje hakkunde hooreɓe laamuji faddewu ngu ngam lawɗinde ndu suudu fedde AES.